Imi silmino bandirawo, inde am Pasto Goma. Imi wondi e mala wetiɗo'o. Use mon bandiraɓe, emi hawna on nder inde Yeesu. Imi giɗi min ekkitina on dow tokkuki Yeesu. Go'ol woni ekkitinol 9 nder ekkitinolji 52. Ɗi'i ekkitinolji iɗi nder ɗerewol bi'etengol, ɗerewol ekkitinki tokkuɓe Yeesu. Ta waawi jande, heɓu ɗereji ɗin e deftere seninde nder Fulfulde. Waɗu ka janguki deftere seninde an e hoore maɗa, ngam ɓeyda anduki ko Allah yiɗi. Hoore haala ekkitinol ngo'ol woni, ko haani mi waɗa Allah yaafanooyam hakke am? Raa misaalu. E woodi goɗɗo bi'eteeɗo Bala. Sheyɗan foondimo ngam o hallana goɗɗo o heɓa ceede ɗe o soodiranta ɓiɗɗo maako Muusa maagani. Bala e andi wolde Joomiraawo wi'i neɗɗo toro Allah carel ngel poondol waranimo. E mo andi Allah hokkaymo cembe e munyal heɓuki jaalorgal dow poondol. Amma Bala waɗaayi do'aare. Nde Sheyɗan foondimo, o salori heɓuki jaalorgal. O waɗi ko Sheyɗan wi'imo. Bala hallan neɗɗo cooduɗo agoogo ɗum. Gaɗa Bala waɗi hakke, sey o yi'i bo Allah woɗɗitakemo, sey o wanni naa seɗɗa. Ɓernde makko hollimo o waɗi hakke. Sheyɗan wi'imo nder ɓernde makko, jooni a waɗi go'o, a waawa puɗɗita kallana woɓɓe ngam keɓana Muusa ceede. Goonga Sheyɗan e yiɗi Bala waɗa ka waɗuki hakke. Sheyɗan e yiɗi Bala so'oro gaɗa nder tokkuki Yeesu. Sheyɗan e yiɗi ciccitamo bo cembindu ɓernundu. Jooni ko Bala waɗata? Ko heɓata tokkuɗo Yeesu poondaaɗo haa o waɗi hakke? Ɗume deftere ceninde wi'i, no haani ngaada e hakke gonɗum nder ɓernde maɗa? Jabuura 38 aayaare 18 holli e haani mbi'a Allah hakke ɗum ngaɗuɗa. Ɗon ma Jabuura 32 aayaare 1-5 ɗum holli en annabiijo Dawda nanaayi belɗum nde wanyi wi'a Allah hakke muɗum. Ɗume waɗi carel ngel o wi'i Allah hakke makko? O nani belɗum, o yaafanaama hakke makko. Yahaya arandewol suurawol 1 aayaare 9-10 wi'i, to en mbi'i en ngala hakke, en ƴoyra ko'e meɗen wonɗon, nden goonga wala nder ɓerɗe meɗen. Amma to en mbi'i Allah hakke ɗum ngaɗuɗen, o yaafanto en hakke meɗen, o loota en daga ko wooɗa ɗum ngaɗuɗen, ngam kanko o kebbinowo alkawal, imo woodi aadilaaku. To en mbi'i en ngaɗaayi hakke, en ngartirimo pewowo wonɗon, nden wolde maako wala nder ɓerɗe meɗen. To ko aayaare 9-10 mbi'i dow maɗa? Bandiraawo, aayaaje ɗen kolli, taa wi'i a wala hakke, a ƴoyra hoore maɗa wonɗon, nden goonga wala nder ɓernde maɗa. Amma taa wi'i Allah hakke ɗum ngaɗuɗa, o yaafante hakke maɗa, o lootuma diga ko wooɗa ɗum ngaɗuɗa, ngam kanko o kebbino alkawal, emo woodi aadilaaku. Taa wi'i a waɗaayi hakke, a wartirimo pewowo wonɗon, nden wolde makko wala nder ɓernde maɗa. Ko Allah yiɗi ngaada e hakke maɗa? Allah e yiɗi anda a woodi hakke, nden mbi'amo hakke maɗa. Ko woni ma'ana wi'uki hakke? Wi'uki hakke woni mbi'a Allah fii ɗum wooɗa ɗum ngaɗuɗa. Noye ɗum holliri Allah nder aayaare 9? O kebbinowo alkawal, emo woodi aadilaaku. Ɗume Allah waɗata carel ngel mbiɗamo hakke maɗa? Tabbas o yaafante hakke maɗa. Wagginoore suurawol 29 aayaare 13 wi'i, cuuɗuɗo hakke muɗum heɓata barka, amma biiɗo hakke mum sendiri e majjum no jaafeteeɗo. Ɗume ndullata ta suuɗi hakke maɗa? A heɓata barka. Ɗume haani ngaɗa a wi'i hakke maɗa? Doole cendira e majjum, alaa waɗuki ɗum, alaa nyumuki dow majjum. Ɗume woni ngaataari ndi neɗɗo heɓata to wi'i Allah hakke muɗum nden ali waɗuki ɗum?
o yaafanteeɗo. Carel ngel mbiɗa Allah hakke maɗa, ko o waɗata? Ishaya suura 43 aya 25 holli o yaafante hakke maɗa, o fuɗɗitata o siftora ɗum. Noye hakke ɗum Allah yaafani en woɗɗindiri e meɗen? Jabuura suura 103 aya 11 yaaki 12 holli no hirna woɗɗindiri e fuuna, non Allah woɗɗinirta en e hakke meɗen. Noye woɗɗuki hakkunde hirna e fuuna? Too pasto, ay woɗɗuki hakkunde hirna e fuuna keerol wala. No haani ngaɗira do'aare sharngel paamuɗa a waɗi hakke? Jabuura 139 aya 23 yaaki 24 holli e haani toroɗa Allah, o ɗaɓɓita ko woni nder ɓernde maɗa e nyumo maɗa, o holluma to e woodi hakke ɗum a anda. Yahaya arandewol suurawol 1 ayaare 9 wi'i, amma to en mbi'i Allah hakke ɗum gaɗuɗen, o yaafanto en hakke meɗen, o loota en daga ko wooɗa ɗum gaɗuɗen, ngam kanko o kebbinowo alkawal, imo woodi aadilaaku. Waɗu ka janguki ayaare nde'e na a jogake nde. To bandiraawo, sharengel ngaɗuɗa hakke, a wonni sumpo maɗa e Allah. Ko haani ngaɗa Allah yaafanoma hakke maɗa? Dole mbi'a Allah hakke ɗum ngaɗuɗa. Ta wi'aayi Allah hakke maɗa, o nanata do'aare maɗa. A wannay ɓernde maɗa hollete a waɗi hakke. A heɓata jaalorgal nder jonde maɗa nde tokkuɗo Yeesu. Non e wawa waɗuma sho'oroɗa gaɗa nder tokkuki Yeesu. Ngam non ta waɗi hakke, ko haani ngaɗa? E woodi fii ɗiɗum dow Allah ko haani anda. Allah o gooduɗo yidde, nden e mo woodi aadilaaku. Ko sharengel ngaɗuɗa hakke, Allah alata yiɗukima, amma o yiɗa hakke ɗum ngaɗuɗa, o wanyi ɗum. Ngam Allah o gooduɗo goonga, dole o waɗanay ko ɗume hakke kiita. Deftere ceniinde wi'i nder Romanko'en suura 9 aya 23 joɓaari hakke ɗum mayde. Ngam non mayde e kiita woni ngataari hakke maɗa. Amma Allah e woodi yidde e aadilaaku, kanjum waɗi o liloyi Yeesu Almasiihu. Allah e andi dole waɗana hakke maɗa kiita, amma fuu e non o yiɗa maaya jara torra natta hiite kallunge, ngam e mo yiɗuma naa seɗɗa. O liloyi Yeesu nder duuniyaaru, o yari torra ngam maɗa, ngam hakke ɗum ngaɗuɗa. Nden ɗon ma o jaɓanima torra ka haani jara ngam hakke maɗa. Joni a wawa keɓa yaafaneeki hakke maɗa, ngam Yeesu yaadiki yari torra ngam hakke maɗa, carel ko o maayi dow gafaangal. Dole ko haani ngaɗa kanjum woni mbi'a Allah hakke maɗa. Wi'uki Allah hakke e hawti fii tatum. Arandejum woni, dole anda ko ngaɗata ɗum wooɗa, Allah wanyi ɗum. Ɗiɗaɓum woni, dole jaɓa Yeesu maayi dow gafangal ngam hakke maɗa. Tataɓum woni, dole shuɓa ala waɗuki hakke. Woɓɓe yimɓe e kammo to ɓe ngaɗi hakke, ɓe ndulli kisndam maɓɓe wonɗon. Dole ɓe fuɗɗita ɓe jaɓa Yeesu nder ɓerɗe maɓɓe, amma non na ɗum goonga. Ko a waɗi hakke, Allah e yiɗuma, amma e haani anda ta waɗi hakke a wonnani Allah ɓernde, e haani tuuba. Non waɗete moƴƴina gikku maɗa. To hakke ɗum ngaɗuɗa wonnani goɗɗo ɓernde, e haani njaha to makko, toroɗamo o yaafanoma hakke ɗum ngaɗuɗa. Gaɗa a torake Allah yaafanoma hakke ɗum, nden a torake neɗɗo on yaafanoma, ta fuɗɗutu ciftora e majjum. Nder deftere seniinde, ɗerewol Ishaya suurawol 43 ayaare 25 wi'i en, gaɗa Allah yaafanakema hakke maɗa, o fuɗɗitata o siftora ɗum. Ta fuɗɗutu nganna ɓernde maɗa dow hakke ɗum mbiɗa Allah, ngam o yaadake o yaafanakema ɗum. Ɗon maa ko ngimmi ɓeyduki woni, to sumpo maɗa e Allah mo'inake, waɗu ko mbawata waɗuki ala ɗum ɗon hakke. Ta waɗayi non, ɗum holli a wartiri ɗum fijo, a wannayi bonnana Allah ɓernde. To non woni ko ngaɗata ko ndeye,
to e haani ƴama hoore maɗa ko goonga a tokki Yeesu nder ɓernde maɗa. Taa jaɓi Yeesu nder ɓernde maɗa e goonga, e haani ngaɗa ka welnankimo ɓernde koo ndeye. Nder ɗerewol ngol Bulus windani Romanko'en, o meti dow yimɓe gaɗooɓe iri ngol ɗon farkol. Woɓɓe Romanko'en e kammo ɓe mbaaway nyamruki Yeesu e waɗuki hakke, ngam Allah ɓeyda holluki ɓe yurmeende e yaafuye. Nder ɗerewol ngol suura 9 aayaare 1-ɗiɗawre, Bulus wi'i ɓe, non ɗum farkol mangol kallungol, neɗɗo nyamruɗo Yeesu e waɗuki hakke e toraaki yaafuye, o wanyi sendirki e hakke ɗum, o anda Yeesu Almasiihu boɗɗum. Taa wi'i Allah hakke maɗa, to waɗu ko mbaawata waɗuki alaa waɗuki ɗum. Ko nde Allah yaafanakema hakke maɗa, haa joni doole o eltuma. Deftere seniinde wi'i nder ɗerewol ngol ɗum windani Ibraniyanko'en, suurawol 12 aayaare 5-11, Allah e yiɗi mo'ina jonde maɗa, ngam imo yiɗuma no neɗɗo yiɗiri ɓiɗɗo muɗum. Ngam fuu nyaako giɗɗo ɓiɓɓe muɗum, o eltayɓe to ɓe ngaɗi ko wooɗa. Allah e eltuma ngam mo'ina jonde maɗa. Kada o eltima, a ɓeyday tokkuki Yeesu boɗɗum. Allah wanyi hakke maɗa, ngam non e haani amma nganya hakke. Joni waɗu do'aare, toroɗa Allah o ɗaɓɓita hakke gonɗum nder ɓernde maɗa, o hollu maɗum. E yiki maɗa, ɗume nder jonde maɗa giɗɗa yaafaneki? Ɗum hallende, ko ɗum fewre, ko ɗum guyka, ko ɗum hoɗuki, ko ɗum ɓernuki, ko ɗum wanyuki yimɓe, ko ɗum shiya yaafanaki yimɓe? To wi'u Allah ko ɗume, toramo o yaafanoma, ngam kanko o jurminowo, nden o goduɗo aadilaaku, o yaafante, nden waɗu ko mbaawata waɗuki, ala waɗuki ɗum ɗon hakke. To bandiraawo, a nani ni Allah wanyi hakke, nden o holli en laawol ngol o yaaforanto en hakke meɗen. Joni ko haani ngaɗa? Tora Allah o ɗaɓɓita hakke gonɗum nder ɓernde maɗa, o hollu maɗum. To e woodi neɗɗo mo bonnanɗa ɓernde, yahu siriyotira e makko. Joni mi janganay en aayaaje jangitaaki. Ɗerewol Yahaya arandewol suura 5 aaya 11-12 wi'i, ɗu'um woni ko tabbitinanta en Allah hokki en yonki ki re'ata, nden yonki kin to ɓiɗɗo makko keɓetenki. Fuu jaɓuɗo ɓiɗɗo Allah e woodi yonki, mo jaɓaayi ɓiɗɗo on walaa yonki. Nden ɗerewol Korintiyanko'en ɗiɗaɓol suura 5 aaya 19 wi'i, ngam non fuu gartuɗo tokkuɗo Almasiihu o warti neɗɗo keso, ko ɗume ko o waɗi ndenno ɗum ƴaɓɓake, ko ɗume warti kesum. Ɗon ma ɗerewol Yahaya arandewol suura 5 aaya 14 wi'i, en ngoodi sembe ɓerɗe daraaki yeeso makko, ngam en tabbitini e mo nana en to en torake mo ko ɗume nonno o yiɗiri. Kadi Maatiyu suura 9 aaya 9 yaaki aaya 13 wi'i, raano ngaɗirton do'aare, yaa Allah nyaako amin mo dow, inde maaɗa ceniinde mawnine, laamu maaɗa wara, ko ngiɗɗa waɗe nder duuniyaaru no ɗum waɗirte e dow. Hokkumin ko min nyaamata hande, yaafanamin hakkeeji amin, no min jaaforanto gaɗanɓe min ko wooɗa. Taa alu min njaha to min gaɗata hakke, amma hisnumin diga jungo kalluɗo. Kadin ɗerewol Biiturus arandewol suura 2 aaya 2 wi'i, no ɓikkoy keccoy ngiɗiri enɗam, onon ma ngiɗe wolde Allah non, ngam nde waɗa on cembiɗon nder kisndam ɗam keɓɗon. Ɗerewol Korintiyanko'en arandewol suura 10 aayaare 13 wi'i, walaa poondol ngol ɗum foondata on, ngol ɗum meeɗaayi foonduki neɗɗo. Allah o kebbinoo alkawal, o alataa ɗum foonda on poondol ɓurngol sembe mooɗon, amma nder poondol ngol o waɗanay on laawol no mburtortoɗon, ngam mbaawon munyon nder maggol. Ɗe'e aayaaje e haani a yaadike a jogake ɗe boɗɗum diga ekkitinolji ƴaɓɓiiɗi.
raa aayaare tokkitaaki heyre mi jangaynde jooni. Tokkita ko mbi'aymi. Ɗerewol Yahaya arandewol suura 2 aya 9 wi'i, ammaa to en mbi'i Allah hakke ɗum gaɗuɗen, o yaafanto en hakke meɗen, o loota en diga ko woɗa ɗum gaɗuɗen, ngam kanko o kebbino alkawal, emo woodi aadilaaku. To bandiraawo, min ngari re'irde ngo'ol ekkitinol 9, na en kawri e ekkitinol garaygol. Allah barkiɗina on, ɓeydana on faamu e andal nder tokkuki Yeesu. Min getti, jangita ɗe ayaaje ɗe jangitaaki koo ndeye. Yahaya arandewol suura 5 aya 11 yaaki 12. Allah jawmiraawo jaɓaamin teddinaamin ɓerde, ngam min keɓa nasara mballitaamin e kuuɗe maaɗa. Allah jawmiraawo mbaɗa bisara e hoore maaɗa. Minon kam famin mbawoye amman kuuɗe an joɓata ngokkamin, ngam min kuwa kuugal ngal yonki maɗa yiɗi Allah jawmiraawo. Ko nde bo mballitamin min tokka laawol gonga, wala to min keɓata kindam banda e laawol maɗa. Ko moy neɗɗo bo mo taguɗa kollamo accere maɗa, ngam a lildoye ɓiɗɗo goto gamma yaafuji amin. Hanko woni almasiifu gokkuɗo yonki maako gamma minon duniyaaru amin ɗo wala siwtare. Aɗon taski laawol woɓɓe anda, woɓɓe e nder nibre Allah jawmiraawo mbaɗa bisara e hoore maɗa, a andi to ɓe keddi. Tay kollaɓe laawol ngam a siryi gamma bawɗe maɗa, minon kam min mbaɗe gogare gamma mballitoɗamin. Allah ya jawmiraawo min gokki gonga e maɗa, torraji ɗi min toro to fasay mballamin joɗɗinamin jonde bonde. Nuɗɗinki mi yiɗi laato nder ɓernde, nuɗɗinki mi yiɗi laato nder ɓernde, nuɗɗinki mi yiɗi laato nder ɓernde, enɗam bo mi yiɗi laato nder ɓernde, enɗam bo mi yiɗi laato nder ɓernde, enɗam bo mi yiɗi laato nder ɓernde. Hallende mi yiɗa laato nder ɓernde, hallende mi yiɗa laato nder ɓernde, hallende mi yiɗa laato nder ɓernde. Yeesu tan mi yiɗi nasta nder ɓernde, Yeesu tan mi yiɗi nasta nder ɓernde, Yeesu tan mi yiɗi nasta nder ɓernde. Ya Allah ko min mbali wondu e amin. Ya Allah ko min mbali wondu e amin. Ya Allah ko min jodi wondu e amin. Ya Allah ko min jodi wondu e amin. Ya Allah ko min dari wondu e amin. Ya Allah ko min dari wondu e amin. Ya Allah ko min duki wondu e amin.
Ya Allah komin nuji wonde amin. Ya Allah komin golle wonde amin. Ya Allah komin golle wonde amin. Yesu joɗo nder ɓerde men. Yesu joɗo nder ɓerde men. Hallelujah. Hallelujah. Allah tagi yimɓe, Allah tagi yimɓe, Allah tagi yimɓe kirnowo rinɗini en. Seɗan jabti yimɓe, seɗan jabti yimɓe, seɗan jabti yimɓe kisnowo rinɗini en. Seɗan wodi ƴoyre, seɗan wodi ƴoyre, seɗan wodi ƴoyre kisnowo rinɗini en. Yimɓe mbaɗi hakke, yimɓe mbaɗi hakke, yimɓe mbaɗi hakke kisnowo rinɗini en. Seɗan haɓɓi yimɓe, seɗan haɓɓi yimɓe, seɗan haɓɓi yimɓe kisnowo rinɗini en. Yimɓe ngala sembe, yimɓe ngala sembe, yimɓe ngala sembe kisnowo rinɗini en. Allah lili Yesu, Allah lili Yesu, Allah lili Yesu kisnowo rinɗini en. Yesu fitti yimɓe, Yesu fitti yimɓe, Yesu fitti yimɓe kisnowo rinɗini en. Manten Allah meɗen, manten Allah meɗen, manten Allah meɗen kisnowo rinɗini en.